Taɓe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka min e wakatiran de sannu min bo e hoptugo hajar ko de Radio International Abuja iga do o lamordi leydi Nigeria. Kala inde refo ko de Radio International Abuja don waddana on kubaruti e refotoji iga lesɗe fere-fere dar duniyaru. Domin ta tafantati e go'o iga jamdi jetati yawgo jetati e reta wakatuji Nigeria Chadi e Kamaru. Inde an Khadija Usman Adwari taskiti fodongo on taskaranci amin di hande yalande alarba aran da kubaruci duniyaru di hande inanta Sa'adu Abubakar Ganye. To madalla jotta bo nda ɓurduɗi nder kubaruji ɗin on nanan majalisa didaɗi lesdi Nigeria tiggi komitiru ndu tammi lartugo hala didaɗi cede jobdi ɗam ardiɗo lesdi ndin yerɓani majalisa lesdi ndin. Nden ha diwal Zamfara bo himɓe hewtinta 6 on mayna nden 8 bo nawni ɓawo ba'antewa maɓɓe yaɓi hunde fettande wakkati ɓe ɗon dilla ha diwal Zamfara. E ton lesdi Namibia wonde fombinari Afrika ɓe andini suɓeki debbo arandejo mo tammi lattego ardiɗo lesdi ndin nder tariha lesdi ndin. Majalisa didaɗi lesdi Nigeria andini wi'i wargo jonta ɓe jo'ini hala taskaram wo'itingo didaɗi cede jobdi lesdi ndin ɗam ardiɗo lesdi yarani ɓe. Jabruɗe majalisa lesdi ndin hosini tokki ɓawo tiggugo komitiru ndu tammi lartugo hala didaɗi ɗam ɓe waddi yeso maɓɓe ngam yi'ugo ɓe wo'itini nonno jaɓata cede jobdi ha lesdi ndin andirangu VAT. Nden fahin jabruɗe darnugo wolugo dow ko larani didaɗi ɗin ha jawleru majalisa tokki ɓawo umrol ardiɗo lesdi Bola Ahmad Tinubu hokki wakkere kiita lesdi ndin enanta majalisa didaɗi lesdi ndin ɓe hauta juɗe ngam yi'ugo ɓe joɗi ɓe larti didaɗi ɗin ngam yi'ugo ɓe wo'itini ɓillaje ɗi woni nder hautande e ittugo wakkere ɗi sawi ha didaɗi ɗin ɗi waddi dasotiral hakkunde ɓiɓɓe lesdi ndin enanta majalisa lesdi ndin. To siftere no ni wakkere mobgal gwamna en Nigeria fu ɓe holli sonde famtotiral maɓɓe dow nonno dida tammi lornugo ɓe ɓawo ha ko larani doggingo kuɗe laamu lesdi ndin malla bo kuɗe diwalji ɗi ɓe ardinta. E ton diwal Zamfara wonde wayla hirnankere Nigeria himɓe hewtinta 6 on mayi nden 8 bo heɓi naunande nyidduɗi ɓawo ba'antewa maɓɓe yaɓi hunde fettande ha dow lawol ɗan Sadau wonde galluwol maru ha diwal Zamfara. Nde ɓe tabbitinta yarego kippol ngol ni joɗiɓe dow labbaje ma bo joɗiɓe dow laabi woni ha nokku kippol ngol yare holli wi'i wargo jonta ni ɓe ɗo hultori yi'ugo nonno bononde en wakkiɓe balmi darata hedi nokku labbaje ɗen fuɗɗi yarugo kippi ko nandi banni. Ɓawo ɗon fahin ɓe andini wi'i jonta ni bononde ɓen ɓe wailiti dabare ɓe yarata kippi maɓɓe jotta ɓe hoti tiggugo malla bo ɓe lorti tiggugo kuje fettande ha dow laabi ngam ba'anteɗi yaɓa ngam majum on ɓe noddi hukuma en dow ɓe waddana ɓe rento malla bo ɓe ɓeddina ɓe rento ha nokkuje maɓɓe ngam yi'ugo ɓe faddi ɓe iga bononde en ɓen ɓe yaranta ɓe kippi ɓoyma. Galluwal maru ni ɗo nder galluje ha diwal Zamfara habdinta kuɗe bononde en wakkiɓe balmi duɓi hewtinta 10 saliɗi. E ton lesdi Niger bo ɓe andini nangugo goto nder ardiɗo hukuma faddo hakke ɓi adama ha lesdi Niger wato Musa Cangari nden bo mo latti jandiyankejo. Kenya Salasa on ni ɓe andini dow himɓe fere ɓe andinaka diga toy ɓe ifti ɓe nangi Musa Cangari ha sare mako ɓawo o warti iga jahangal o wanno ha galluwal Abuja. Musa Cangari ni kanko on ardinta mobgal faddo hakke ɓi adama andirango Alternative Espace Citoyen. Be wi'ugo ni wargo jonta wala mo andi dalilaji waɗi ɓe nangi Musa Cangari seni wodi ɓe yiyata nangego mo ɗo heddi be nonno mobgal mako Alternative Espace Citoyen
waɗi moftorde feere haa ɓe holli suno maɓɓe maa bo soyde nanki belɗum maɓɓe nonno diidaɗi lesdi ndin ɗo waylite ta wakkere laamu sooje'en lesdi ndin. Ngam majum on ma ɓe ɗo fonda nangugo mo malla bo ɓe ɗo heddida nanguyego mo be nonno o yiwi jaɓurɗe ardiɗo lesdi ndin wakkere laamu sooje'en hosata wato hako larani ardugal maɓɓe. E ton lesdi Namibia wonde fombinari Afrika, ballo ardiɗo lesdi ndin Netumbo Nandi Ndaitawa o heɓi nasaraku suɓeki dow korwal ardugal lesdi Namibia iga wakkere jam'iya laamowa andirangu SWAPO. Ɗo onni hosi jaɓurɗe lattego mo debbo arandejo mo tammi laamego ha lesdi Namibia wonde fombinari Afrika. Lattake suɓi mako ni ɗo heddi e tumaje mosla suɓi diga wakkere jam'iya lundanku'en. Seni ɓoyema hukuma suɓi lesdi ndin andini dow Nandi Ndaitawa marɗo duuɓi 72 kanko on heɓi ukke hetinta 57 nder suɓi ɓe sakkini ha suɓol lesdi ndin. Nden fahin jagorɗo wakkere lundanku'en Panduleni Itula kanko bo heɓi ukke 26 nder suɓi sakkinaɗi. Nandi Ndaitawa kanko on ni latti ballo ardiɗo lesdi ndin mo jonta mo latti dow korwal lesdi ndin. Ɗo on ni tammi hokkugo mo bawɗe lattego ardiɗo lesdi mo Jayapré mo laamata lesdi Namibia tun ɓawo heɓugo ndimu lesdi ndin hitande 1990. Bo tun ɓawo heɓugo ndimu lesdi Namibia ha lesdi Ingila jam'iyawa laamowa andirangu SWAPO kanju on laamata ha lesdi ndin. Lattake o waɗi hunere nangego laamu ni Nandi Ndaitewa kanko on tammi lattego ardiɗo lesdi Afrika debbo ɗiɗaɓo nder ardiɓe lesɗe Afrika ɓawo ardiɗo lesdi Samia Suluhu Hassan mo lesdi Tanzania. To heɗitoɓe fuya fu ɗon gadira gare kubaruji duniyaaru gasa radio Kode International wonde gallol Abuja lamorde Nigeria. Ayatama Sa'adu Abubakar Ganye dar taskaramti ɗike RTV International Abuja taskiti waddanki on hande aranda taskaram Radio Faransa International kautal koffi e KRTV International Abuja. Kiwal Tarindi Abdoulaye Diallo. hande neɗɗanke fami wonde ɓantare wawa latade hoore leydi ndi si tawi o waylani none no o wuriri e dow mayri ngam yo waw folude mbayligu weeyo caɗele taridi ngulendi e kokke koma o wayla noon e gurdam makko awa ko wiide neɗɗanke no humi e hundare mum saabu ko e mayri o ittata kala ko o wuuri. Tedduɓe on dubima bisimilla mon e kiwal taridi. Ewɗo taskaram min yewtat ko yowiti batu aduniyankoru yowitingu e haɓugol tundi poore nder windere nde batu udditanogu ñande 25 lewru 11 yawtundu to Busan diwal ngal Corée du Sud ko ɓuri leyde 150 tawtorano e ngu batu kono ka jewte maɓɓe ɓe ronkuno famodirde saabu aadi ƴettaka e mayru e jii kadi e yoga e leyɗe nder Afrique no lenni sariya ko fati haɓugol tundi poore kono ha joni caɗele tundi poore hino teska eɗen leyɗe holko saabi ha joni ɗe caɗele ronka safrede ngam yewtude e dow nde toɓɓeren bismoto koɗo men himo wiye Mamadou Wuri bari hertoɗo taridi tawaɗo Akorek fedde nde wona lamoyankore daraninde hundade nden Guinée kono ko adi en heɗoto jantore nultodiraɗo men Cameroun fawo Baba Chouaria ko yowiti e battane ɗe tuuɗe ka jofingol en bismoto kadi Fatoumata Kanté tawaɗo e ardiɓe fedde nde wona lamoyankore daraninde taride Guinée wiyetende Renased. Ɗum noon bisimilla mon. Tedduɓe heɗiɓe RFI fulfulde ko waɗi fof en heɗoto Rufaw Baba Chouaria nultodiraɗo men to Cameroun waɗani en jantore yowitinde caɗele e battane ɗe tuuɗe. min ɗo hutinira leyda ko nga bo ha min leyda sakkinama ɓe hosata ɓe lora ɓe ruƴƴita en hutinira ɓawo bana Aboubacar Camerounnaɓe hewɓe on ɗo hutinira leyda e kabduɗo majum ɗo sakkina ha baban buri be sule taskaram hutinirkoɗi fahin iɗo tawe dow laabi e ha babe fuu batte muɗum
laati cembiɗɗum. batte leyda kam ɗuuɗi masin ha dow dabbaji ba ha min ha woyla haɗo min heftayi be ko yaawi ba baali be be'i ɗiɗo fowa tan min tufaɗi baate wala ko sanjata ha sippoɓe kusel on ɗo wartana min ɗiɗo mari leyda ha reedumaji. Ha kawtal jode windere batteɗen laati ɓurduɗe fahin. Docteur Chouaibou suklaniɗo njamu dabbaji. nder duniyaaru ko ɓuri miliyonre dabbaji peeɗotirɗi ɗum mbata hitande fuu ngam sababu leyda. ɗon man ɗo waɗe be dottiji goɗɗi cembiɗɗi ko ɗo nawna dabbaji ɗin e goɗɗi bo ɗo ɗeɗɗe. yeru bana collimaje ɗo suppa haakoji goɗɗi dow ndiyam, ɗon man ɗo fonde be leydaji e non bo ɗum ɗo tawe kuñaji goɗɗe ko ɗo moɗa leydaji ɗin be fondugo e nyamdu avec des méduses. Ngam majum eggel en ɗo ƴonita komoye fuu e fintuki. Chacun de nous goto fof hirita batte leyda ko waɗata ha dow futgo dammoje e dow ummatore, mais aussi sur l'homme. Rufa'u Baba Chouaria Marwa, RFI. hono no haali ɗo non gardiɗi konngudi amenen bismoto ceerno mamadou uri bari mamadou uri sadimo hande oɗo saaha tuuɗe poore no teska e yoga e nder leyde afrique ko saabi ha hande mbala mbiyen ha joni ɗe caɗele wawaka safrede. ɗo tañƴini hande mo ɗum ɗo woni tigi tigi ko tawata hande mo kala no duwa immade daro fi muɗum. si tawi woni ɓaawo ɗo no wona conférence ji waɗi Stockholm, Rio de Janeiro e waɗi Afrique du Sud. donc conférence ji buy waɗanoma moƴƴeɓe molnaɗe waɗama, yewtireji waɗama, mais ha joni enne ɓurta tum woni yaarude yeeso e hoore ɗum kadi yeeyoɓe ɓen kadi fayda piiji ko ɓuuri kon ko ɓe addata kon son tini haray ko ɓe adda piiji ɗin fo e nder pooreji ɓuuri e nder carton ji. donc miɗo tañƴini haray sengogo ko kotika ngeygu duwaɗo mannede sharia molanaɗo ƴette kala on mo wawata e addude tigi tigi piihun tawata kakun tumbeteɗon ko piihun kun tawata si waɗama ka nder leydi no wawi change no wawi transformade ɗum ɓennata no wawi waylodirde haray daganaki on ɗon yo addu goɗɗum hande kadi ko yeyete ko tumba e nder poore. ɗum d'abord ko ɗon sharia go duwa ƴettede fi muɗum par ce que so tawi sharia on ƴettama joni hara shariaji ɗin na shariaji sengoji ko yawti ɗin sariyaji ko foti wonde pehe e nder afrique fi haɓugol tundi poore. on andi no woodi piihun kum ɓe innata hitande ɓe honno million 2 e ko fawi tuundi poore no cippade e nder aduna on fof. donc so daari ɗum ɗon ko on quantité wona ɗo hibbede e nder ɗum ɗon on taway ko ɗum woni enen tigi hiɗen tawa e ko woni ñamminde hoore men tuundi ñammina hoore men ko warata en. par ce que so tawi woni koye kulloy koye ñameten nder ton ko koye wuuri ko ɗin tuundi ndi wonɗen enen tigi bugitade so tañƴini haray ko ɗum woni ko enen tigi woni wadde anticipude gurdam men ɗam anticipude enen tigi woni haray taƴude gurdam men ɗam. haray wona conférence ji buy waɗama gila Brésil, Stockholm e Afrique du Sud duuɓi ɓaawoɗo duuɓi nogay ɓaawoɗo ha joni si tawi woni piihun kun no jokki no ɓurtude tun tiiɗude no tañƴini haray e hiɓe duwa dartude ɓe kippa tawa ɗi société ji ɗi ɓe marɓe nokkule usine ji ɗi tawata ɗi wawi change on poore ɗi watta on poore piiji go gollitirɗi e kadi ka pooreji e ka frontiére ji fof so taw hara e nder ton fof douanier ɓen no kippi kala marɗo dunkun kala marɗo bagage mo tawata on bagage ɗon ko poore woni e muɗum ɓe kippa ɓe ndaara ko no ɗum ɗon hiwirte ɓe ɗuyta mo kala ɗuyta ɗum ɗon naadugo ka leydi mum. a jarama Mamadou Uri Bari. eɗo taskaram yewtidi kadi e Fatimata Kane suka debbo Mauritannajo o gollayɗo ko fati e mbaylari tu e poore gam naftoro ɗum ko kanko bismotoɗen Fatima Kane a salminama sifani en seeɗa no golle mon ɗen sifori.
gollal ngal ngal yarata min mantoto nokku mo ganduɗa ina waɗi hono ko wayno ponoje en walla ko wayno hen kurjuraji ɗi ganduɗa mbayri ɓamtude surtout ko ɓuuri hen hewde ko ponoje ɗe ganduɗa ko werla ɗum min ƴettata min mbatta ɗi joɗorɗe ɗe ganduɗa eɗen mbaɗe bureau ji eɗen mbaɗe e nokkuji siwoŋaji eɗen mbaɗe galleji eɗen mbaɗe foof walla ko mbiyeten denkuji ɗi denkuji woni ko arata e port na ara e less bagage uji garoɗe e port ɗenno leɗɗe kadi min jetti min mbatta ɗe leeke en taaɓe bureau ji en e kala ko ganduɗa leggal ina liggo ɗum kadi min liggoro ɗum ha jofte butelaji comme no butelaji verre uji min kadi amin cinkadi min mbattaɗe hono pot de fleur aji waɗe décoration aji e nder galle kala ko heddi ko ganduɗa ko butelaji taw ko plastique ɗin kam ko pavé écologique tan min jaranta ɗum. hande oɗo saaha eɗen gandi tuuɗe en no mari no wondani e battane e dow taaridi ndi ko woni gartam waylugol ɗe tuuɗe walla kurjuru e dow taaridi ndi ha e cellal neɗɗo. eyyi arandi so en kaali kurjuri tan kalɗen ko haala taaridi so en kaali taaridi kadi kalɗen ko haala cellal neɗɗo o saabu neɗɗo o a wawata wurde gurdam pewɗam taw ala cellal a wawata sellude taw taarendi ma kala ko takkima ko taarima taw ina selli ina laaɓi ala base taw ko ɗum ɗon ko ɓuuri hen himmuɗo ni ko rende gurnam neɗɗo o saabu eɗen jiiya hen nokkuji ɗi ganduɗa so kurjuru rendinama jomumen mataw ngala moyen no mbawi pictorade ɗum ha mbatta ɗum goɗɗum mbattinto ko duppude ɗum donc ko duppete ko allah mi yalam ñawɗo gonduɗe asma gonduɗe ñaw becce walla ni mo wondani e ñaw ni no wawi rewɓe ɗon daña ɗon ñaw donc gartam ɗam ko ɓuuri hen wonde yimɓe banggue taari ni ko wawde rende laaɓal ngal wawde rende cellal neɗɗo o wawde rende kadi fofango meɗen ko ganduɗa ko ɗum woni ko gurɗen ko assasien amen gueɗel gongel ngel aussi partie ɓurɗo wonde important woni banggal ɓurgal himmude ngal woni sensibilisation ngaji wawde findinde yimɓeɓe wawde yewtidde e yimɓeɓe wawde yewtidde e sukaɓeɓe e mawɓe a haalan ɗumen holnoon ni mbawi lerde kurjuriɗe ɓe guittata e galleji walla ɗeɓe guittata e nokkuji haade mum yettoyade ni e dépôt ji ɗi ngal ɗon banggal kadi ina walla no fewi. a jarama Fatoumata Kanté. kiwal taari ndi ko ɗo haaɗi hannde yontere arore si allah jaɓi en yewtay ha joni ko yowiti e peeje hanaɗe lelnede gam hawugol ɗe tuuɗe poore nder afrique tigi tigi holi foti wonde ɗen peeje e darde leyɗe afrique walla mbiyan ardiɓe leyɗe afrique naje gam tawede yewtere nden nelde mijoji mon gardine inde mon e nokku mo jooɗi ɗon noddirgal ngal ko kowal temeɗe ɗiɗi e nogayi e goho capanɗe jeeɗiɗi e jeegom temeɗe jeegom e capanɗe nayyi e nayyi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom mi ɓamta kowal temeɗe ɗiɗi e nogayi e goho capanɗe jeeɗiɗi e jeegom temeɗe jeegom e capanɗe nayyi e nayyi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom. hiɗon wawi yitugol nde yewtere ka hello amen facebook RFI fulfulde hiɗon wawi kadi tawde nde ka twitter men RFI fulfulde kiwal taari ndi hande kadi gasi on jarama. keɗitekode radio international gam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere gam ta on daɗe. taskaram fina tawa tokkite ɓawo. alaikum salam arɗo gobal biroji do mi fayi to maɗa a fawe ɗo kadi mi yirima gadi ay lumo maliyam kushumi. fulɓe afrika men dofta bello boɗejo alaikum salam arɗo gobal biroji do mi fayi to maɗa a fawe ɗo kadi mi yirima gadi ay lumo maliyam kushumi mi yirima nordi korey nordi baba shani to wani wato anana ne goɗɗum habaru nammi to ko mi yahi ani hitere yawwa wato lumo maliya sai gimi kadin aduna dama ɓe yanta do ɓe kolla wayi omte lumo maliya mimi to dama ko nyamata ne
ko kanjum ɗum gimmi mi yaha to maɗa kadi hay potten to ay tuɗen ɗo kadi a wala habaru mi wala ɗum to min ton kusumi joni ilumo gon ayda ngari mirima gari ay to ay ton faami lumo maliya ingo nyama kala konde nyande tiddi lumo ko andimi go maliya go datta abdillahi bello bodejo laamiɗo fulɓe afrika to in omtaygo nyande 13 samba ndu dartoɗum dartoɗum on Allah ngam noon kala ko moye pullo i nodda o ñalla yaha i ana gite muɗum lumo ngo Allahu akbar to min ngam noon daga joni mi ardake mi non waɗi arɗo goɓal wato konde darumi ɗi gaari tawi tun dimi woni gaari an ande hitande de jabumi huuɗa andi mi yehino huuɗa duuɓi gaɗa e duuɓi ko sappane ko sappo joyi nde to mi ɗan deke andi hande jango ɗan majjaniya wallahi Allah na'am to ay joni yarumi ɗi lumo gon mi suutiya na'am wallahi Allah to ayi to lumo ngo in sora baali daga dow na'i ɗi be'i hay hamma i genoɗi hay pucci hay babbi geroɗe hamma i boccoɗe hay boccoɗe nebban i kosam ɗum fo a heɓani wato ɗum a nana ko mi sori innaji ɗum hawti ɓikkoji yawwa ɗum punna wato de innuɗa lumu maliya no jiiɗa ɗo ɗum heewi ayno innirɗa laamu maliya futto gonɗa hayni jeya na'i jayri ndi barka barka wari barka allahu ay barka wari wato a nana ne min daga joni ma ton jahaymi mi hoɗa ton ɗum haɓa kay to ay ta yehina allah wi wuro ay abay kay ay sara gonga bo gonga go so oto ton ton so otoɗa joni a nana minni mi ardakema joni a ardoto ay mi jokkete minni mi ardoto ay mi yeeso maɗa way adaraki keñi tammami kam yow min ampa kay i ñande 13 lewru yawwa ñanna i maɓɓitata goɗɗo luumo a nana kay ñannan ko moye in nodda wara ana gite muɗum wato ko jimmi mi nana yajjinaygo nowa wayaja mawninaygo ko moye kala neɗɗo ko moye wara ɗum sora soda ay daga ñannan gonɗo luumo fu afrika iri makko wala fu afrika wato daga leyɗe yaasi fulɓe i garoy dilloy waren in soda ta soray ko a sooday cooda ñannan ɗum sosai kai inchallah way nanami ma hay no habaru ɗum nanaymi hay woodi ma ñande yarki shobbal i ñande yarki shobbal allahu akbar ko i ñannan ɗum kai Maryam boɗejo ikon Allah ñannan to ni ay imo to heɗi nana reedu maɗa hocci heewi kawai to kuma dama mi yaade goɓe am anduma yarki cuuta to ñannan a nana no noddirten ne goɓal to min de kakare ata mi alima jam min to Maryam gardo ay trela to mi alima jam wato koy miɗo yeeso ma ayi kakare ata miɗo yeeso ma ayi lalle wato joni yaha mi hocco peshare mi rondo ɗo hocco a jawru nacoke kamma mi yewow ɗo nden mi hocco dawduri am mi rondo waɗi to on ñaɗɗa wato nana ne ko mai kala ne wai gom ai bi hebbini ukko ko sannan o andi to yaɓe fuu ko haaɗima yimre ngam miɗe handema mi gayni yimre ma aleykum salam arɗo goɓal biroji ɗo mi fayi to maɗa a fawe ɗo kadi mi yirima gaari Allah ay lumo maliya kushumi maliya onoda Allah sora ne
Allah sora na ide kai a yaro ilawo no watta on kullo to an in kullo kaduna a andi no go fa go hayte mu ji da wanda nan je mun to nyali lalle boka da kai magan no ai ne bujale ne bujale ne tudu sai budo ne ambatta amma da nan mi go to gonga Allah alafa wi lumu pula adarwi yawa ga nan garoyi ai andi lumu pula ko sai ne wato ne yau gara diyan to ba alu sai ai min doni yari kawai lumu ko iben ai daga nimari lumu pula ko na he tare diyan ko yau gara diyan kullo ayar diyan awarti sai ka dai shau Allah fara ne to ka adarwi mi gari lalle gari bo dura ke kare ko bi dura ke madar a no ni anan ga shede mada jama'ar gare mun tuki alhaji ai de nan mi haban numo bibi to dara ni waran ya mun numo maliya ba ni waran sauna bi amma ayan toy kai dara nana kan go numo fayore de go in yama kam daga en nadi mo heso en namu dum min ko un yabtai wato undi o watti a hebdi ko ayi dai na iga da ke min ga kula ni kaman ga joda to te sedda heben ko dokkor denga ai kula wata duwo to joni musali ni ayi ado kama wi ai wannan amma an heto wi mana bi akamu gari hadi nake ba ga kula wallahi ga duri gari to wallahi ga duri gari to joni mo mairi to oye o yaro dia ai tabbiti o ya duwan no wallahi dai ai nya mai lumu min ko un hefta en ma do bibi to dan bala bo POS o no no ai shi da kawo ai ni ya ne account ai ta wani lumu ba da so ni ma ai ya ni nya mai ga tarin yan nan tawi ai da umma nei umma ke ko kan yin ne o berne go to ni ende na ko kani war ai mo tine ai nyamdu da tantalo ai di wanda lumo pula o kanko jeyi radi lali ai godo kanko an woni shodai do so di joni no so tan amma daga tijara ko hefti ne anni a shodo andi non sibi na ko to gari waddu mi biyan ko yo shoduda to gari mi rokka 70 to gaskiya shogo ma dun adaraki bi o sodi 70 kullo 70 ai adaraki bi to do ka bari ma hefti na ko wai so diki ne nyami me da hawuki makko dum bujale ko ai na ko sorba ai budun ka za ka rigidi nuba panganni hula ta me mata dan ba sai gadar ga yan ya ki an chau dudun sai kullo an kai dan bai dan an kai dusta na ai no wannan a dara ki fijo amma kaidu daga owi albarka kaidu 70 ko yoni hokka masa 72 to rokkete 70 amma kadi da 72 an haƙa wallahi mu haƙa wiya yanka ne din janoyi kullo hanno a wiya yanka ne din diga shede jo televidi ku onno dama dum mali yango dayma woni gari to do kullo wati ko kanko mango lumo ko woni wato o han woni to do o daraki 70 o wi hebi mi albarka o beydi to dai kin ma mina wi nyama lumo maliya kula ku wara kanjun garmi min ma nyama kanjun garmi min nyama ko nyama mi alare na umma onandina isodo jare na min je ga wai dubu 70 da ko kasko mi ka tumi jare an dillaji ko ni roida da ko ne ne ko wanda ko an so do na diga to ni daga do waje san kau don san kau
Doko buga gari. Gara na. Tabbat hande ni haɓɓai. Kai furta gara na. Hande na kai war. On bari ngol gollumo giɗi barongo. Sakani Allah ni gari ko ndi buikan ndi ɗoy a sodumani dubu 70 ne biɗi waɗi. On bari ngol gollumo giɗi barongo ma. Gara na. Kome jippoake. To sakani Allah non no fi jipporo fundi ngari. Dan hakkita an gida an daga tashi dai dan gari ma Kaduna ido diga Kaduna to shede mota ma kawai ne mu ya bani sabo Allah garton jiyon gari jiyon so dini sabari to dare nan miron do to jiyon min lumo fulago on a hekki mi nyamata amana goddo kullo wala non no watta dara nan wala non no watta hande ngaro jiyon boddi gari ta no kullo dubu sabari dama e min dakkitano iri modo bata gari en bonnoɓe luuɓe nayi on mbari luuɓe de dama on jiɗi ngaron balanon min luumo fulago ngo to laamin jaɓa amma hande o jeeya hukunci ɗum min koccata dow moɗon ɗamin daɓɓitano iri dillali e moɗon han bo sodowo ɓen ton ɓe ɓen ton gaddanowoɓe ma nayi a soranma to hande to Allah jaɓi yerdake hande asiri maɗa tonaji dama Allah rene bandirawo gari maɗa ay ngari maɗa yimɓe de dama e woodi fewɓe sodayɓe ɗo to luumo fulago a hetti jaranana amma ko mi yiɗi ba an woni sodowo daga an woni sodowo ta wannu a hetti ba ko mi wala ɗum torante wandirawo international jama'ar gare on tigi dama min anana ba min ganno ko dama koy mi gaddu mi do diri e lumo fulage ta sora ko mi yiɗi ba fu lumo fu duniyaru ɗo woni nane mbiya Abdoulaye Bello Boɗejo ardiɗo fulɓe Nigeria gaba ɗaya mo jaɓata ko ñamani fullo mutunci mo jaɓata ko ñamani ko rufani fullo daraja ko fullo to ɗum ñamani ɗum hakkini ɗum funo mo tokka saboda ɗon gari maɗa fulɓe maɗa ɗoɓe gaba ɗaya gaddo ɗum mari ɗo to miro e min boyi e woodi sodoɓe kewi ni gara wala ñamani mutunci e daraja tomar ramilumo maliya sikkiraɓe bandiraɓe min ma mi waddoy ndi an to nder mi heeɓi yettoaki nordi an iɗo nder lumo maliya be min goni mi ɗo ko yusuf wari ton to moɗum hanma wardo e nordi muɗum ɗo gatta e goɗɗi ma iri majji to lumo maliya kala ko gadduɗa pat a tawa ko ɓuri ɗum ko iri majji inchallah sora soda ko ɗum nangi ko ɗum jemma ko ɗum nde garɗa a tawa e nagge ko ɗum saka jemma garɗa lumo maliya lumo pulako bo lumo fulɓe duniya jama'ar gare on tigi go to bello botejo arade do on e duniya doddano telma jotta da taskaram sudu rewɓe hana sai duka ko hokke nomme mede ni oɗon gondi nduko woto nder wuro potal no nder wuro gon hano ɗume to jiɗɗa fu a ñallaɗa yaha gora yitama goɗɗum kano andi walle aɗa dani nokkure muɗum no latoriɗa debbo jenno himɓe na latoriɗa reɓe fuu mo gonduɗa on hokkuma nokkure makko hokkuma nokku makko ɗum ɗon en an debbo ko jiɗɗa fuu gora no wawi waɗandema o wattigo hakkillo kani ɗo ñamirta e gorko da wala hakkillo fa wata ñami to gorko non ne a wawta deni gorko kay haala mum tiiɗane to hakkillo ni to kirɗo amma tawi an ala to debbo yo ƴirɗama fuu tawi a hollan ƴoyre maɗanna gorko biya mo ƴoyre ko watta fu sentene gom nani fa esa no tawana saroji gorko man ɗon jo a walana ɗum fu sentene gom an kay ani noon ala tiki debbo jonke an kay a hulta kowa ɗum ɗo a ñanta barke wuro maɗanna ba ɓiɓɓe ma ɓe dimuɗo a ñanta barke mum ñanta barke mum ga an hunduko makko goɗɗa yendira himɓe ɗum iri majum dimatane non non ne da awi bambari ni fuɗanta yawɗa biriji ma kañƴe fuɗata non me éducation no hani joɗo nder wuro quoi ta potal no tawa nder wuro no woɗiri an debbo de a ɓagama a wari suudu maɗanna fo faamu gora a wala wuro bamma kadi ndi a wala wuro inna maɗanna a dillo e warta nder wuro goɗɗo ta wi an
ko bo lekki ɓaade goɗɗo laatiɗa kalirol goɗɗo laatiɗa o debbo kay non nonne an kadi a rimama wuro ma faamu innama kay no mbiyima no mawnuɗa timmi ñande a dewlama fu timmi a warti an kay kadi mo goɗɗon ɗon wuro womo kalirol ɗum ɓaade kan goɗɗo no an ka wara bonna wuro goɗɗo nonne to sile no hani anda hoore ma anda to jaɓata anda wawde haala ma nder sakkiraɓe gora gan nder wuro isiraɓe hana gora mo dewli an woni gora fa ase sakkikiraɓe makko kan woni gora to gan ɗume mi famay gande ni a waɗay gora on ñande fane makko o goni probléme ko an ɓen ton a hultanoɓe fo kamɓe ɗo gaɗa a piye ɓe ɓeyda fama a dilluɗo to deni ɓen ɗo aɗa waɗani ɗum sentene esa aɗa waɗi sentene mum miñiraɓe gora waɗi sentene mum worɓe ɓe rewɓe foɗo sentene mum jawan mbaɗe gora wurtini guineji ma ɓe nanuɗi suudu ɓe jeeyi ñande debbo on warɗo min jawanaymo non nonne amma deni an kay o haali jenna jenna oɗo a wattiray ande gora on wurtinta ɗo guineji ma ko fami muɗum leñi maɓɓe wurtina guineji ma ɗan gam ɓe comima ɓe cawti naɓe a jooɗi ɗon ɓe jeeya gorko on henna debbo o ke wodda hema na ya dewloy goɗɗo gadda na kanjum noon tawata tawa worɓe ɗum waɗa ɗum fa ya dewla kadi debbo ɗiɗaɓo e ɗum laato dalil on noon ɗo a anda probléme muɗum no wontiri wardi garda aɗa woduno koma gaddoa goɗɗum ɓeyda kadi jon kay nonone hunde ni entente ɓeyda probléme de probléme potal no wodi nder wuuro fo potal no wodi fa ɗo hilni wuuro ma ɗanna mi e fu ko gorko tewtoyta kadi yaafilo debbo gon wartira ɗum ma ɗanna na gande ni gorko on no wondi de warti hakkillo fukkingo wuuro mum warti tawi komi fuu hakkille mum no fukki an debbo e hoore ma warti tawi nokku fuu no laaɓi aɗo laaɓi sukaɓe ma no laaɓi ñanduma nde jonguɗa no laaɓi de warti kan hoore mum hakkille mum no fukki e suudu muɗum na mi e fof ko wurtoto yaasi o yiyata yaasi o yahata ɗo yaasi hakko o yiya komi gon gorko de ni wurtike yaasi no yano fiilo mum fuu en minen rewɓe jeyra non non rewɓe gon no fina joni ñalla nder penɗe waga sinno tañemo lottako falaka da natti nder suudu a tan tekke no joowi dow leeso na illi natuɗa guinan calmin a tekke ɗe no noote e penɗe penɗe a tan sukaɓe ñaami ñandu no woppi no maɓɓiti na li o no maɓɓiti no sukaɓe nde ummiki ya itto ñandu kadi ñamira noon cukaloy tan no waɗi reedu jonka no darori noon cifedu ta yottake wuuro gon taw buubi ɗin noon aletata salmine no gaɗa assalamu aleykum ɗi gaɗete wa aleykum salam mono hani rewɓe min miɗo eela sakiraɓe an rewɓe fuu to tawa no hani niɗɗo nde a dewlama fa a wari nder leñol ngol gande ni a wari nde leñol ngol garɗa go kan leñol maɗana nomme gan ɗon noon naywata ɗo mayata dude Allah hitike hono hani gaɗa respecté hoore maɗa teddina hoore ma gande ni a teddini hoore maɗa fuu teddinɗo hoore mum kan teddinta leñol ngol tawi da laatike debbo fa a teddinay hoore ma fa a teddinta leñol ngol tawɗa nomme gonga noon e gande ni to ƴiwoyɗa toon a teddinay hoore ma a teddinay innama a teddinay baba ma saroji ma haali a haali nde dewleɗa garɗa ɓen ɗon a daray ɗum goɗɗum nomme kono hani bo hanu noon tawe illa taw jande ne jangginanoɗa fay wuuro toon gonnen kadi jande gonnen ekkitintoɗa ɗo fa hanne ɓeydan noon kadi andal niɗɗo yiya noon ɗo janggiri fuu nde wari nokku hakkodu taw anon ɗiɗo bane wontuno an tan noon e guette maɗa kaɓe tawte ɓe mbiya wane waɗu ɗum ɓe mbawtano ko wannima goɗɗum gon fuu ɓe mbiya ay ɗon kay kamɓe ban wannete ɗum gora aw wuuro ngo jahoyta cakkitotoɗa ngo toon no jangginoyte ɗum to hunde hañƴode gora yima moyni miiɗa ɗum fuu pamamo ɗum ɗinno yima moyni no kurde miiɗa jahana kam fof paama mbaɗi aɗa yiɗi yewde ɗum na mbaɗi a tawi ɓe pota noon nder wuuro anɗe hoorno debbo on aɗa wawi fondude ɓe a tawi sakkiraɓe fota fof aɗa wawi fondude ɓe hakkillo on none a haala gora se subaka fu dego no warani no nana nomme no nana ni no haala maɗanna haalugo ɗum holla fokkina hakkillo muɗum e nder majjum sese e waajo ɗum no hakkillo mum no wartan kadi hoore mum wiya wallay gonga no gan tagaɗo fuu yiya ɗum mawnide amma ɗum ƴoƴiɗitta nomme non non niɗɗo no mawna naywa fa amma hakkillo muɗum na suka maro no wawi hokka ɗum kadi ndi andal gongal kadi dow suka mo umminta o suka mo dimuɗa no hokke andal aɗa waɗa goɗɗum wuuro jonta ɗum woɗayne suka mu wiya mama ni bane ayi ko gaɗɗa ɗum ɗo ɗum woɗayne so jaa to mi andayno no suka on janginɗo ɗum ɗo to woɗi to e nokkuje ɗen ko ɗuuɗi fuu en jawatama dow sukaɓe joni en batani a haalani laaɓorgal
tawe an yerajo a tawda laɓargal hina dullere laɓargal ngal e tawa nan tife gorko a wuro butu salo nafa yerajo on jongata gonga non de wuro laaɓa baade moyno fu jatta ñaama o jaɓata par ce que de ay ñaami no wawi ummine reedu na wuro na goɗɗo no e waddane bonnere ceede kadi non mais de jomum jongi nokkuru no laaɓi ñandu no laaɓi komi no laaɓi wara dini gonɗo non mais aɗa jannani non ni gam gorko hanko hoore makko nde ba o wurtiki yaasi nde o hii rewɓe o hii deekiko o hii ɗumen waɗa waɗi yaasi kadi nde kano ɗon ko wino ɗon ɗumen watta ba o warti ƴoyi golle o warti o wurtatako nde a waɗana o ko hiɗi nde on parma nde o hii jooɗoɗo a jooɗiki umma a ummiki amma nde o hii jooɗoɗo a tawe ɗo na o hii ta sottini cottina on kay non mais waɗa to woɗi to gonga cife en tawa noon e sukaɓen en muyno e muɗum ngam e majjum noon laati filla meɗen to kamɓe laatiɓe joni e laatiɓe taw ɓe laatino noon surbaɓe joni koɓe gari ɓe dimi a tawa noon musino e sukaɓen en eɗum laataniɓe hunde ko tiiɗi jemma noon subaka noon to noy num ɓe ɗon hani wiye musiniri aw wiya muyni sukaɓe muɗum har ko te ɗon kay niɗɗo suka dimaɗo ke no hani musinira hitane e feccere hana ɓura non noon na hana ɓura noon ase gande musini duuɓi ɗiɗi fu kadi musine kosam to ayina musini tuyni o nonni amma e hitane e feccere suka no hani da en tan ɗum foɗo hitane ma e feccere en ko entaɗo to jaccinoɓe bona likitaɓe jon haalna yimɓe ne ɗiɗɗo to hokku suka ndiyam fa lebbi jeego o to yarnumo lee fa lebbi jeego o musina tan endu tan gam o waɗa développé gam hakkillo makko heewa no woɗiri hañum waɗi ko ɓe jiyata o hina to neɗɗo hokkilawama nafa gokka to hana kosan fuu hakko lebbi jeegoɗo e woodi ko ɗum natantaɗo e dow jukku muɗum ummaɗe muɗum no woodi ɗon iri peut être ñawuji ko ɓotata quoi kañum waɗi ko no yiye suka to hokke ndiyam to yarne du kosam lebbi jeego ta musiniri ni en ɗam no woɗiri fa lebbi jeego o nden koko bawɗa fu gaɗanaɗo nde boyri noon nde jiɗɗa ko gaɗɗa fu ko kaɗo yara ko te ɗon nde ñandu mum a hirnoto ɗum no woɗiri fama a hunde no laaɓi ko hani mawka suka jarnaɗo kirnoɗa ɗum amma endu maɗa du musinanu no woɗiri dayi an suka ono ummototo no hakkillo mum no feewi ta no woodi hakkillo du ummiɗo de ni a fotti ɗum faɗa andi suka on woodi hakkillo ɓi neɗɗo noon pottuɗa ɗon ɓi neɗɗo pottuɗa no woodi hakkillo amma suka musina lebbi seɗɗa ente na hokkatake du musina na kosan no yarne tan kosan citittake ɗo sotana endu gam ƴoyre ko nder enɗam hawtade an tagaɗo andi muɗo ɓiya o ko musini endu maɗanna ƴoyre feerere o jaɓi immo woodi yurmene maɗanna to a hokkimo kosam hinde jonte en mbiya kosan nayyi codoyta yawu kosan tubaku minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako haragare da gimu fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo Allah yo jalla jalalu indema puɗɗirmin ɓeɗa salati ma to laatiɗo kan hammi andema fulɓe duroɓe nder ladde noddanmi kettine fulɓe duroɓe faame ko kalanmi fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo inde an woni boba fulaku jimanaymi andite leydi bene ɗo woni to joɗimi fulɓe
dottiɓe mawɓe yeeso mum giccimi daga joyre fa hakkillo ɗo to mon ettanmi miɗo nodda fulɓe duroɓe ɓurte jangeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy jangeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangena en jijaje durande ko miɗum haddayna nder ladde duretenno ladde hen nyamana kuma kabi sey ladde fulɓe on famina gan sabbu majjum fulɓe ɓurte jangeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy jangeyo fulɓe joɗiɓe ladde ɓurte jangena dillugol natta e ladde fulɓe baylena nokkuje meɗen kiɗɗe fulɓe joɗena joɗoɗen fakollen en gana oɓɓena janginen ɓiɓɓe men joɗoɗen woɗayo fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy jangeyo Allah hokki en jawdi ni woodi barkena Allah hokki en faamu ko wayte enna toni pullo ana janga ko waɗata ɗonna amma bo ɓikkon fulɓe jande mum yeɓana ey fulɓe waynaɓe ɗumne jandeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy jangeyo ana woodi fulɓe woɓɓe ɓe jiɗa jangugol kolliti ɓiɓɓe maɓɓe koyde laggugol ko toye fu tawɗamo o ƴamante durdugol inga famino ko woɗi wattuɓe jangugol dottiɓe meɗen mawɓe teddine jandeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy jangeyo jangugol laatike dole tumen anen fulɓe jare sukaɓe jande daga worɓe fa rewɓe Allah hokki maɓɓe sukaɓe maɗuɗi jaraɓe ton jangirde tefanaɓe ton cuuɗi ɓe janga haala duniya e dina Allah yo fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy jangeyo anen sukaɓe fulɓe acce kulen Allah in alatike gorko haala maɗa ɓe kala in alatike janɗo daranema hano bola in taddima huuɓi dara yettutan Allah idimo hujjata gan sabu riskayo fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy jangeyo kala neɗɗo reni gonga dollata fu ko nyama to alati jon cuusal ko goto wawtama innoɗa fakula Allah laatiɗo hultama wayyo sukaɓe fulɓe bayliteji buyo fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy jangeyo wallahi fulɓe duroɓe torra mum nunnama ay hanne ton nder ladde fulaku torrama kuma jawdi fulɓe ko heewi wallahi tetama anne ɓillare fulɓe ko tefu annama amma mi noddi fulɓe ɓurte jangeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy jangeyo ta yahi ton gure ladde sagiraɓe torrama daga cuuɗi fa e gineji ɗum fu ɗum bolidama dabbaji maɓɓe ɓe godi dabbaji fellama denno ma kaaɓe ɓe toke kaaɓe ɗin mbaridama oho ɓiɓɓe pulaku duniya no yumiyo fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy jangeyo miɗo anni ɗo e Afrika fulaku ɗum nama ko gennini jawɗa sey nana haalama in a joɗike seɗɗa fullo wara jawtuma sannu moɗon fulɓe on fu on jarama mino nodda fulɓe Afrika on me jangeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy jangeyo tabital fulaku bene mawɓe mum jawtama ano fe walde duroɓe golle mum jettama apes walde maroɓe mardi mum nimanama annal fulaku bene golle mum ɗejiyama amma bo nodde fulɓe huto jangayo fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy jangeyo ngam Allah mawɓe dare yaware ɗum nama kuma ɓiɓɓe min fulfulde jande mum yeɓama ngam sabu dullere jande en fu en torrama eye fulɓe Afrika on fu on noddama min boba noddi on ɓurte jangeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy
duroɓe fulɓe duroɓe fulɓe duroɓe fulɓe duroɓe fulɓe duroɓe min oddire moɓe fulɓe duroɓe joɗiɓe ladde fulɓe duroɓe kettine haala am fulɓe duroɓe bame ko kalanmi fulɓe duroɓe fulɓe duroɓe fulɓe duroɓe fulɓe duroɓe hey fulɓe on ɓe ladde duram hay fulɓe ɓurte jange fulɓe gadde sukaɓe mon janga fulɓe jaare sukaɓe mon jangirde jaare rewɓe e worɓe hokke sukaɓe mon jande a jamiya hokke sukaɓe mon jande arabiya ɓe anda dina ɓe anda haala duniya no joɗɗorte kiraɓe fulɓe komin sakiki mon Bouba S Fulani woni e jewta on miɗo toro yafure ha mon fulɓe noddojan ha mon gaɗanmi fulɓe ɓurte jangi tata jeeɓe ɓiɓɓe moɗon dow haala jangugo ngam dardugo ɓeyda bayani dow Bouba a wawan noddugo Bouba 6 0 e 2 9 3 6 on jarama fulɓe ayye fulɓe ayye fulɓe ayye fulɓe fulɓe adnaru on fo on jarama fulɓe adnaru on fo on jettama fulɓe duroɓe fulɓe duroɓe fulɓe duroɓe fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo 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 abatiyo min gari hande ɗumo tese kam min gari hande masukudin sanu min gari hande Mano
bandiraɗe fuɗo en gaddira gare taskaranti amin ɗi hande yalande alarba moƴƴitinɗo taskaranti amin ɗi hande Ahmad Araf Abubakar Azarai kautowo taskaranti amin ɗi hande Ibrahim Iro Madake inde an Khadija Usman Adwari ato on Balentam.